waktuji sappo e tati joni ton to Ganna Balol ko ɗin waktuji sappo e tati joni ha ton to Gurel Haran. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hediɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hujjikinantoɓe gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e ñalawma hanki o waɗi kuccam hakkude mumen e jayndiyankoɓe. ɗum noon waɗi ko toon to ñiɓirde nde APR ma en ketto hen compte rendu mo Raky Diallo e nder kabaruji ɗi ɓen sukaɓe leydi Sénégal naɓe nanganoɓe toon to leydi Ghana e wiide jagorɗo kam mbiɗo ko yuti e jokkodiral hakkude leyɗele kam e des Sénégalais de l'extérieur wondude e l'intégration africaine wonande kay ɓen sukaɓe goppitama gartiɗo e nder leydi Sénégal to Kédougou wuro wetengo makko yuɓɓinanoma toon ñalɗi safaro ɗi galda e jobdi ko ine ɓuura ujunnaje ɗiɗi neɗɗo sellan ɓandu muɗum heeɓi toon ƴewtede ma en jaadu hen e cimtol ngol musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabaruji. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum kala nana e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren. jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hediɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtol ngol neɗɗo follo e Anne Mariste villa 92 kabaruji mon e ɗemgal Pulaar to karallagal ngal ne wonani en toon Seydina Oumar Boun Khatab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng. eɗen puɗɗoro kabaruji ɗi ko yowiti e alhaali nangugol ɓen ɗon sukaɓe Sénégal naɓe toon to leydi Ghana ɓen ɗiɗo heddinoɓe e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa kañum goni wata boniyankoɓe toon to leydi Ghana. eɗen mbawi wiide sen tumnima e on ɗon communiqué emo tottiri ministère de l'intégration africaine des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur kolliti kay wonande ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo on biyeteɗo Khadim Ndiaye di Bamba wondude e Mama Niang Kane di Momo. kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe goppitama caggal ko wargo on ganduɗa kañum woni Cheikh Touré toon to leydi Ghana e juuɗe ɓe ganduɗa kañum goni joguiɓe anniyaji bonɗi ha jooɓi fitandu on ɗon suka. so tawi noon en tumnima e on ɗon ɓatake mo ganduɗa kay Seneweb tottiri ɗum e wiide mabɓe midi ko toon to jagogal ngal. ene wayno ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo heddinoɓe e juuɗe ɓen waɗi boniyankoɓe en goppitama ɗum ko caggal ɗin ɗon démarche uji ɗi ganduɗa kay waɗi hakkunde ambassade leydi Sénégal gonɗo toon to Accra lamorgo leydi Ghana kam e gollorɗe goɗɗe tawate toon to leydi Ghana hani e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni hohoɓe ɓe leydi Ghana. ultama noon wonde kay ɓen ɗon sukaɓe caggal nde ɓe goppita ɓe nawama ha toon to frontiére Kirol hakkude leydi Ghana kam e leydi Côte d'Ivoire ko adi koɓe ƴetta lawol ngam yaade toon to Mali lamorgo leydi mabɓe to ganduɗa kam woni Bamako. holliti noon ɓe jettima Bamako ñande nogas e ɗiɗi e nduɗo lewru ndu gonɗen e caggal muɗum noon kamɓe sukaɓe ɓe garti ɗo e Dakar lamorgo leydi e Sénégal ɗo ganduɗa kay ɓe jaɓɓama taw noon ngal ɗon jaɓugal o waɗi ko ɓe e gardugol walla mbiyen e délégation mo ganduɗa kay ummiri ko toon to jagorgal ngal hani e ɓe ganduɗa kañum goni police nationale caggal ɗin ɗon formalité ji ɗi ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum ko yowiti e gonka mabɓe toon to leydi Ghana. ɗo ɓe garti taw ɓe celli ɓe kisi kono noon ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha joni mettere jogade hen tan ko omo ganduɗa kañum woni Cheikh Touré mo ganduɗa kay dañani fartange artude saabu yoɓede fittandu muɗum toon to leydi e Ghana. kalen ko yowiti alhaali nden ɗon ñamande e suuɗade ɓen ɓe ganduɗa kañum goni avocat ji kono ɗo ete hoorejo leydi e Sénégal Macky Sall e ñalawma hanki o joddinoma hakkude muɗum e jayndiyankoɓe. ɗum noon wonno ko toon to ñiɓirde APR tawatede toon to Mermoz caggal nde omo ganduɗa kañum woni gonno ɗo ete hoorejo leydi e Sénégal Macky Sall tuuma ko yowiti alhaali nden ɗon ñamande e suuɗade ɗum ji sababu noon omo ganduɗa kañum woni maître Olivier mo ganduɗa ko goto e hujjikinantoɓe
gonnoɗo to horejo leydi Sénégal kam e avocat ji goɗɗi nentino toon ngam wadde kuccam hakkude mabɓe e jayndiyankoɓe compte rendu on ɗon point de presse Raky Diallo. Avocat ji président Macky Sall woni gardinoɗo leydi Sénégal mbaɗino conférence de presse munen ton to siège APR ko fate on det caché woni nyamande cuuɗaɗo pawaɗo e hoore gardinoɗo leydi ndi. Ɗen avocat ji mbi wana nyamande suuɗande woni haalaka kono ko enquêtaji e dossier ji cuuɗaɗi woni haalaka. Pierre Olivier gardiɗo avocat ji Macky Sall famli yimɓe ɓe wi ko dossier ji kewɗi baɗaɗi enquêtaji ko fate nden nyamande suuɗade fawande e dow président Macky Sall jaltinaka ha tengte on enquête mo Cour des comptes et inspection générale des finances waɗi. Ɗum noon ɓe mbi taggal ɗin enquêtaji so ɓe jaltinani ɗin rapportaji ɗi ɓe mbaɗi e ko fate nden nyamande suuɗade so ɓe kalnani ɓesnguli ɗi ko leeri nden nyamande suuɗade fof fawoto koye dow fenade sabu haɓe gandi gardinoɗo leydi ndi Macky Sall hayɓte waɗani fof fawi tan koye haala politique sabu kamɓe ɓe mbaɗani maîtriser ko ɓe mbatta ko. Ɗum noon ɓuri tengtinde ɗum ko nde ɓe jiɗi wadde on conférence de presse maɓɓe kala hôtel mo ɓe jeehi ɓen calontoɓe sababu nde ɓe jiɗa henna kuugal fawo e dow maɓɓe ummoro e laamu ngu ɗum saabi ɓe sakkiti wadde on conférence de presse toon to siège APR. Hedduɗen e on ɗon fannu Ibrahima Mbaye ko tergal e landa APR ne arta e nden ɗon nyamande suuɗade haalatede oɗo dumunna fof e nder leydi ndi e wiide makko soko tawi ɗum ina woodi yo laamu ngu yaltin ɗin ɗon ɗereji kolliroji wonande kay nden ɗon nyamande e suuɗade ina woodi. Kanko Ibrahima Mbaye ko kanko woni ko kettotoɗen o yewtidi koye Elhaj Abbas. Hoto yimɓe keñoy wone gueɗe poɗɗo haalde o so haali tan yimɓe ganda poɗɗo haalde o haali ɗum tagui départ o parti o jaɓani woɗɗude e débat o président Macky jaɓani haalde hen ɓe paadi hande poti haalde nde ɓe kaali saabu ɓe mbi wonde koɓe namdima rapport uji wajiɓe calima tottude kamɓe mbiyani wodande sono woodini yoɓe tottuɓe rapport o ɓe tima hen kamɓene ɓe ganda carrément holkoɓe mbaɗi e on saaha wajiɓe jaɓani tottude joni noon kamɓene koye offensive ɓe goni oɗo saaha ɓe goni koye wadde le tout pour ɓe keɓa rapport uji ɗi ɓe ganda kamɓene rapport uji tati fof ko ɗum ɗon ɓe namdi so laamu ngu no wone gonga yo tottuɓe kamɓene ɓe tim hen sa tuuma neɗɗo kay a wi ɗum wonde an kay ko an waɗi naggam o hollu ɗum ko waɗi ko tottu ɗum kamɓe noon ko ɗum tan ɓe namdi oɗo saaha ɓe mbaddani hen cow vraiment so tawi laamu ngu daɗi gonga yo tottuɓe kamɓene. Hedduɗen ko yuti e fannu faggudu ha joni e wayno délégation mo FMI ne tawe ɗo e nder leydi ndi ñalawma hanki o kamɓe gonɗon goomu e dow gartugol on ganda kañum woni Edouard Gemayel ɓe keeɓi jotade e jagorɗo kalfinado ko yuwiti e économique du plan et de la coopération mo ganda kam woni Abdourahmane Diop ɓe jewtidi noon yoga e toɓɓe ne jeeya hen ko yuwiti e alhaali nden ɗon eɓɓore hesere ko yuwiti e juɓɓitingol ɗum ko ganduɗa kam woni faggudu o leydi Sénégal. Kanko jagorɗo noon holliti wonande kay oɗo saaha wonande ko yuwiti alhaali e faggudu ndu hani e nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay laamu ngu ƴettino ɗum koko yuwiti e on ɗon plan de redressement woni tan nden ɗon eɓɓore ngam yuɓɓitinde faggudu leydi Sénégal ɗum kala ene jeeya eɗen toɓɓe ɗe ganduɗa kay ɓen ɗon ɗin ɗon goomuji ɗiɗi dañi ɗum toon e yewtidde e ñalawma hanki o. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Kalen ko yuwiti e jangde ton to tatki ko wuro totengo e nder falde Podor to tatki noon e ndungu hikka ngu ko hindu mawndu woni ko teskano toon ndun ɗon hindu heɓino ni hundidde ɗum ko ganduɗa kañum woni kalasuji tawateɗi e école mo ganduɗa kay ne tawe toon to wuro tatki ngo caggal muɗum noon ɓen ɗon hoɓɓe gonɗon wuro mbaɗino erago fewde e laamu ngu ko adi ko école aji ɗi ɗi guddita kono de hay batte ɓe jiyani guila nden ko kamɓe ɓesguli gonɗon wuro mbattidi nanude juuɗe e jiifa ngam yaltinde kopareje wawde fewnide ɗin ɗon école aji beele sukaɓe ɓe mbawa jangude e hitande hikka nde
cimtol Elhaj Abbasar. Tatki ko wuro tawtenge nder commune Fanayi e ndungu o hendu bondu yanina e nokku o ha hunditi classe uji école aji mabɓe laamu hollitama kono waɗani réagir ko nden ɓesguli ɗi ɓami pilital hundande koye men ngam ɓesgu maɓi ina wasa daɗede e jangde nde. Amadou Bayor Ba gardiɗo CGE école ɗi fof ɓuuri hen heew hondotinom kono tande tawno arena ha yuyni min padde mum seeɗa min gandi kamen kadi gueɗe mumen jawani te kadi ha on mo fadani min illiti noon ƴewde no min dottore nder koye amen min eto wadde hen ko min mbawi ngam so sukaɓe gari mbasa darade jangde nde wasa tarde population min mbaɗi jewte holno min keɓitorto affaire nde guila hade jangde nde darade joni noon e nder hen min paraji ɗi waɗi hen jooɗi mumen gila e paraji ɗi ha partenaire uji e wodi ko min iti fewndidaka foof kono vraiment kam ɗoɗo wona kardani. Cheikh Alhousseyni Demba Siley kuɓɓirde hoorejo wuuro ngo wi ɓe kollitino laamu kono waɗani réagir. so min mbaɗina alerte laamu kono basi fof haydara min jiyani ballal men hen min jiyani kadi mbaɗani réagir haydara à la fin min jooɗi min jeewi min mbaɗi neɗɗo fof yo waɗa ko yaltini kadi won volontaire uji ɗi gaari goto fof addi hon waɗi lettuji e nder yimɓe population mbaɗi hen cuuɗi men min ƴeewi ɗo kaltuji ganduɗa hoore ma nder hoore ɓe pewni min pewntiɗi min pewni ha fewi yimɓe alweɓe ɗon min jaate o ruti o wi ha hande eɓe cabbi ballal laamu ngu ɗo joni min ñaagto ko yo laamu joggoran amen hen yo waɗ feere collège o classe goto woni ɗon actuellement heddi ko fof min jahata min mbaɗi feere débrouille min dañi classe uji goɗɗi min jangguinto surtout hikka 4 classe jangguinta ɗo walla ha gonta 5 bon fayde 3e hekkanaji jiɗno laamu daro hen walla amen classe uji maheɓe e collège o balla amen mahra surtout que premiére o hay premiére o jogui caɗele tenguji ni joni min tan waɗi débrouille min pewni hen ha wode ko gaña ɓesgu tatki so fadino e laamu tawat ko sukaɓe cuwa janggude ha oɗo saaha kono ha hande eɓe jokki erade ballal ummirade e laamu leydi. Keddoɗen e alhaali jangde ha joni to fallende Linguére école élémentaire mo pampi panal ko wuro tawatengo e nder arrondissement mo Sagata Jolof ko nokkuji ɗiɗi gollorɗi tawatiɗi e nder leydi ndi juɓɓini toon ko yuwiti e pewnutgol hono école élémentaire on ɗon nokkugal ballal noon ari tan ngam haɓade kala ko yuwiti e caɗele teskade ɗin nokkuji jangirɗi e ko noon kadi e haɓade ɗum ko wiyete ko abri provisoire woni tan e jangoɓe e cuuɗi huɗoɗi ɗum mo noon ma wonan gartam kay wonande sukaɓe e jangude jangde e fayodinde e on toon diwan Ismaïla Ba ko kanko woni porte parole wuro wiyetengo pampi pinal o yewtidi ko e Yaya Ba. dardi ɗo ete ko daranade ɗo Senelec saabu min joguinoɗo programme mawɗo ganduɗa fuɗɗori guila Touba ne waɗa ɗon poste courant mawɗo poste oɗon ne ari ɗo ha Linguére won ligne haute tension mbaɗaɗo hen kañum rewnoɗo o projet oɗon noon liggoto hen ko EFA noon nomin kewi gollorade woni somin liggo somin gara aɓe ƴeewa quand même toɓe birti ɗo foof holko sohla toon ɓe ƴeewa quand même e par rapport ak nomin liggirto ni e koɓe jogui ko holno ɓe mbawi waddirde haɓe ballira hen population o ha kam mbawa yiide koye mumen e projet o aussi so projet o ko projet amnima joni maire diwan o holko sohli e ko mbawi ɗum wallirde ha population wawa yiide hoore mum projet o nde ɓe namni ɗum ɗo noon maire o wino ko école o ne sohli mur de clôture comme no wiiri ni programme makko omo waɗi hen programme mur de clôture ji foof beele mo wawa ɗum joftude ɗo e 2027 école aji foof mbaɗe clôture nde ɓe gaari ɗon noon ɓe ƴeewi bâtiment uji no mbayni elle ko fuɗɗino bonde kam no wayri ni sirano sukaɓe ne jangga nder hen joni après ɓe garti autorité o ɓe mbi ɗum joni au lieu mbaɗa mur de clôture ɓe jiiɗa ɓuuri fewde e ɓuuri moƴƴude population o ko fewnditene salle de classe uji beele ma sukaɓeɓe mbawa wonde e bërbaji cirɗi beele ma mbawa janggude kam ha feewa ko ɗum no rendita men ɗo e dañi accord autorité ji noon ɓe garti ɗo e ɓe fewndi ɗo e 4 salle de classe uji e bureau e 4 toilette uji 4 manam e salle uji 4 e bureau directeur goto joni hay école o ɓe mbaɗi hen prévoir aussi alimentation courant solaire ganduɗa kam kañum ko énergie verte kañum ko c'est gratuit ɓe mbaɗi ɗum prévoir ɗo ɓe mbaɗi kadi équipé école o e ventilo uji e tout ça beele ma quand même sukaɓeɓe mbawa janggude e nder environnement mo ganduɗa kam ne feewi ha mbawa naftorade ko wuuɗi ko yaadude entreprise o pour hollirde ɓe population o no jiiri intervention mabɓe e nder diwan ɓe jiiri ni koye mabɓe mi jii population weltima hen ko yimɓe mbawi hen wiide ko tan Allah ne wawi école o nafto so en gummima toon to diwan mo Linguére e mbaɗat tabal jeen ha toon to makko ko wuro tawatengo
e nder falde Kédougou ton noon yuɓɓinama toon kolol tataɓiwol ɗum koko yuɓiti e balɗe ɗiɗi safaro mo alda e jobdi taw noon yuɓɓini ɗum ko gollorde wotere dillore ko yuɓiti e gasgu kanŋe toon to diwan mo Kédougou wonno ko ñande talata nde kam e alarba o ko ɓuri ujunnaji ɗiɗi e neɗɗo cellal ɓandu mum e ƴewtama toon cimtol Alassane Seydou Fall makko ko woni tawetemo e département mo Kédougou arrondissement mo Banda Fassi commune mo Tomboron koɗo kanko jaɓɓino balɗe ɗiɗi safar mo alda jobdi kawine yuɓini ɗum société goto biyeteɗo noga min ko société dillo o fate gasgol kanŋe ɗum wonno ko ñande talata nogas goo e ñande alarba nogas ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko hikka daɓi tati ko aɓe jibbini ɗum ɗum wonni no weltare ɓe ganda kañum woni ɓesgu pinowo to ngu ɗum saabi ɓe garti yettuɗo omo ganduɗa kañum woni directeur général hono Sultan Diop o Sultan Diop mo jiyata ɗo eɗen beltanimo no feewi rawani wani kadi o ari ɗo o addani commune o ambulance o waɗi consultation rawani gratuite mo ganduɗa hoorema a yoɓata hay mbuɗu Allah newnanimo hikke kadi arde oɗo commune ha joni wadde no wanno rawani walla ko ɓuuri ko wanno rawani ko ɗum ko yettore Allah o asani en forage neɗɗo sa nani neɗɗo timmata so na o heɓa laaɓal holko woni ɗum mo gaddanima ndiyam asanima forage addanima manam lekki ko safroɗa ɓandu ma on ala ko waɗanani sa yi a rewi Allah a selli sa yi a rewi Allah ka laaɓa omo ganda kañum woni maire de la commune Tomboron koto Falli Camara o heɓani arde ko Mamadou Diongo goto conseil makko on suuti konngol e inde makko andinde population o rek ko keɓɗen ɗo ko eno saɗi wonamo kala heɓata ɗum hande yimɓe heew commune aji heewɗi no yiɗi ɗum mais Allah hokkani ɗum donc ko dokke Allah keɓɗen jagguiremi ɗum juuɗe sappo arde ɗo hande tawtere ɗum ɗo e inde monsieur le maire ko welema no feewi jarno population on jaaɓi arde notade gila hanki ha hande hôpital o ko sengo natirta yimɓeɓe no arde no wadde consulté wona hikka fuɗɗi hande ko ɗo Allah addimo ko addimo ɗo noon ko ñawore Allah ko Allah hollimo e nder commune men wonko yiɗi hen ko rowani men gari ɗo chef de poste wiya ɓe jogui caɗele ndiyam e nder haala makko tan o wi komi waɗat ɗum so Allah jaaɓi ɓe jeehi hay waɗani balɗe ɗiɗi équipe o ari waɗi forage o ɗum ko hollude on rek ɗum waɗi repétition on tan makko e wuuro Kédougou ko wona capanɗe 4 kilométre ko ɗum woni hakkude mabɓe e nder ɗum ɗo omo ganduɗa kañum woni sous préfet arrondissement Banda Fassi hono Youssoufa Faye kanko ɗo no golle ɗe Alassane Seydou Fall makko Pindi Radio en jettima e dossier meɗen diine ñalawma hande o ceerno Mahamadou Niass arti ko e ɓen tafoɓe penale pawɗum e nguru neɗɗo o mbiya ko kañum wi taw wiyani ko kanko ceerno Mahamadou Niass kettoɗen o yewtidi ko e Raky Diallo. Bismillah alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno neɗɗo fof ina foti teskade e gurdam muɗum ko adi fof fenande ko nde famɗi fof Allah yebaki nde ala ko haali fenande mawɗum te fenande ina wawi bonnude diine ina wawi bonnude wuuro ina wawi bonnude leydi ina wawi bonnude aduna taw ko fenande ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi en ndentu onon julɓe ndentuɗe fenande saabu fenande Allah koko windata ɗum ete so windama wontata ko lepte e penɗo o surtout neɗɗo fenani neɗɗo ɗum waɗi neɗɗo kala ko rentoto e gurdam muɗum yo rento fenande ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa julɗo fof ina foti ɗum rentade kadi fenande ala ko bonnanta fenanaɗo kono ina bonnana penɗo kadi fenande ala ko bonnanta fenanaɓe kono ina bonnana fenɓe so tawi wiyama penɗo e fenɓe fenanaɗo e fenanaɓe en pamat gueɗe ɗiɗɗe fof ina goodi wonɓe ganduɗa ɓeɗo ko fenanaɓe ɓeɗo ko fenɓe won ganduɗa oɗo ko penanaɗo oɗo ko penɗo ɗum noon penɗo o e fenɓe ɓe ɓen ɗon ala koɓe bonnanta ɓeɓe penani ɓe walla mboɓe penani o ɗum noon fenade nde artat tan koye hoore penɗo o ɗum no Allah dandi on e fenade ɓe jaahi seydil wara Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam barke ɓuranil azim. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi pudorten ko toon to leydi Côte d'Ivoire toon noon ko ene ɓuura million-ngaji 8 ɓeskuli leydi ɗi ko kañumen kay ngoni ko nodda e ñalawma aset janngo ngam ɗum koko yuwiti e sumgo hoorejo leydi Côte d'Ivoire caggal balɗe e bandum ko yuwiti e rumo jarribo e ko yuwiti ɗin ɗon sumgoji lefol laamu toon to leydi Côte d'Ivoire ɗum mbawi wiide on ɗon rumo jarribo o gasi e alkamisa hanki o sanga minuit ene woni tan noon ɓe ganduɗa ko kañumen goni e candidat ji ɗi oɗo saaha mone mabɓe kala nena jooɗi ene fadi on ɗon ñalawma mo ganduɗa kay koñum woni ñalawma sumugo ɗum noon wonata ko janggo toon to leydi e Côte d'Ivoire siftinde noon hoorejo leydi jaltuɗo o woni Alassane Dramane Ouattara ene jeeya e ɗin ɗon candidat ji ganduɗa kay ko ƴamoɓe
lefol laamu ton to leydi Côte d'Ivoire. To leydi Tchad hujkinantoɓe gonnoɗo ete hoorejo jagorɗe mo leydi Tchad Sixé Masara mbaɗi ɗaɓɓade ñande 13 nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum ko namdade nde kilyan maɓɓe o hokkate ko wiyete ko liberté provisoire kono noon kadi hokke ɗum yamirore ngam wawde yaltude e leydi ndi ngam wawa yaade safroyade sabu ɗum e wiide mabɓe oɗo saaha on ɗon kilyan maɓɓe cellal ɓandu muɗum hokkani ɗum heddade toon to suudu dumbirdu ko noon kadi omo namdi ngam o wawa ɗaccitede o yalta leydi ndi o yaha o safroyo o caggal leydi kasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en jaɓanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji meɗen coftal ɓalli puɗɗortoɗen koko yuwiti e Europa League pottitte ganda kay mbaɗi e ñalawma hanki o ene eɗen ɗon pottite hakkunde Celta Vigo kam e Nice ko Celta Vigo noon foliɓe loggi ɗiɗi e gotel ɓe ganda kañumen goni e Young Boys ko kam jabbino Lida Gorest foli ɗum loggi ɗiɗi e loggi tati ɓe ganda kañumen goni Malmo wonno ko hakkunde muɗum e Dinamo Zagreb ɓe mbaɗi ko ɗekki e gotel Lille ko kam jabbino PAOK kono noon ko PAOK watindi folde ɓe nder dingueral mabɓe loggi 4 e loggi tati. Nottingham Forest wonno hakkunde muɗum e Porto ko Nottingham Forest foli ɓe loggi ɗiɗi e ndigga. AS Rome hakkunde muɗum e Victoria mo Pilsen ko Victoria noon watindi folde AS Rome loggi ɗiɗi e gotel ɓe ganda ko kañumen goni Lyon Olympique Lyonnais wonno ko hakkunde muɗum e FC Bâle ko Lyon noon heeɓi fartanga folde ɓe loggi ɗiɗi e ndigga. Fenerbahçe ko kam foli on ɗon kippe biyeteɗo Stuttgart loggol gotol e ndigga hakkunde ɓe ganda kañumen Sporting mo Braga e ɓen ɓe ganda kañum goni étoile rouge. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen nder e caggal leydi kamɓe kabaruji coftal balle en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen jurmel ha kabaruji mbawi latade ko noon jettiɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop kono noon en to karallagal ngal en jettiɗen kalirde cewdiɗe men on saaha ko noon kadi jettiɗen rédaction mo Pindi Radio aadi meɗen e kabaruji wonata ko altine soko geno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe nder programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.